جمهور من بندرة بتدوب مجد بسهلة بجنرال بي. جمع بلا هت بلا جمع بلا وانا لاتشير سان سانجلا جمع بلا كل نيانو جي جونيرا نمنا نعكسي يدجو كلو يفترن بودين دو يتشنغاد أكون ألفيني جام لولير دو أليس فنير موم كيرنالسان كوي يفتر ما بيعونو نون كوي دمجي دن جو كودي سوال جبي suhabbe ngarti kilnani nabu ari jime mabbe wiibe mi defti hirande alis wi mo ballin o addi ko joddini e leydi hakkunde mabbe be ngone nyamdi ko no wadi hande ko weri wat so nyamde leydi waddo ronki fewnirade o hofo o ferno o ummo o soppino ha bo cerno wi mo an neddo seni nyama rokkat niti Allah wi ko yo nyamdu teddin nabo suhabbe kanyum en nyami ko dow tabal o sali jabaade cerno ala ko yidi so wana be nyama be ngasna cerno jokka yewter mum ko noppi boli cerno halani mo duubi mum janganaago di fof heddi ko hala holko woni ngurndam makko nde o yehi haa arti wuro mabbe nden ko on jogori halde joni ko ina jeeya e ngojaaji makko no feewi ko danki cosaan mabbe ceerno tawdi wuro danki njaaki haa naatani firtaade danki kiccalɗi mum njerɓi cere mum corti cañol mum firti pale mum njaaɓani faltaade sabu weltindaare makko weltindaare mabbe weltindaare sibu ɗaɓɓere gandal weltindaare wande dalilu kono kam ko weltindaare ɗe gasni ñaamde ceerno naatani juulde kadi o gasni o wirdi seeɗa o duyi alis wiimo ceerno aɗa haalanno o wiyey nde ngartumi haa wuro men tawmi galle men yani kono yimɓe ɓe jaɓɓi mamami no feewi e nder lewru wootu ɓe dartini galle o ɓe mahi ɓe darni gallol ɓe kulli caaleeje e min naati wuro men ngo e guri saraaji ɗe fof ngari bismi mamami ɓe kollimi lebol haa jooni nan ɗon ɓe kollimi haa jooni ko caggal galle men o ɓe ngoni ɓe piilimi joom ɓe mbaɗi mbambarta mawka tengaande renndindemi e maɓɓe hannde nde yeltina ngaala gaala heso fowaawi dow hooram jaɓmi oon saha hotomi luhondirde maɓɓe gila mi yettaaki ɓe mahi juma ɓe ngardinimi ɓe ndenndini suhaaɓe maɓɓe ɓe ndoppimi ngonmi e jannginde ɓe mawninimi no feewi komi joom komi almami mbiɗa juulna mbiɗa janngina ɓe haa ɓe ɓoftanami asakal kala ko rema e leyɗele men ɗe ɗon fof adi addude caɗeelam hakkundam e maɓɓe asakal ko deyti min mi yiɗa ñaamde deyti waɗimi kadi koko jinnaaɓe men ɓennuɓe ngolli hen ko wona ɓeydude hen goɗɗum nde njaami haa keewmi almuɓe mbaɗmi wuro ngo baru mbimi han kadi mi heɓi remooɓe mi natti yidde asakal yoɓin peccu leyɗele men ɗe heen feccere ɓe ndenda ɓe ndema ko ɓe keɓi heen fof yoɓe naw nde feccere mi nawa mi remno almuɓamɓe on ñande ɓe kollimi firino no feewi no feewi haɓe mbi haaɓe gittami joom haaɓe jaltinami almami haaɓe ketta ɓiɓɓe maɓɓe natta janngude e juuɗam ɓe mbi haaɓe mbaɗa tiwaande ɓe calo sakkaade almuɓam so jeliima e dammude galleeji maɓɓe kammi e maɓɓe mi yiɗano ɓe mbayni kamɓene ɓe ngowani ko ngaddumi ko hay tengade men nde pawgol mum e hooram ko haala mawko gila ñande ñalawma piilgol ngol certumi e mayre ko sirku min mi yadara e sirku mi tewi ɗon ko hellifaɓe diwanu ndendi kawritidin min leydi ndi fecca kono dokkami hen guesa mawba almuɓam mbatti remde nattumi ɓoftude asakal sibu yadani e diine are amen ɗiɗiɓere ko batte dewle maɓɓe ɗe ɗe gona dewle sunna koɗe pijirloji mehi mbambartaji gay ina mbare rewɓe worɓe ina ndenda ko ndi wiite leŋgi peŋe ko firtare bonde nde alda fof e weeluyo allah
gonmi kadi e habde dum maddum en mabbe baruji kewdi baruji musdi ko kalmi fof e takka hen goddum tawno e be gondi e mawbe sandu limbe be adi burtani hay dine be mbimi an jom minen min jaddan ma ko yitere lamu yitere aduna ko mamma en teddi nirtuno kala ko ina wade do kala ko hesbi gile bamgol tubaji ha inde yetti tulde jamal e kumal dum fof jinnaabe ma kewi ko arde ngarto njodo rewbe ina jima jimaadi ina ndeytine biyande ina dilla balde kewdo adum ben heddo kadi yimbe faare golleji mum en aduna kono an joni addini min dedo gede kese adi yidi ittudi min e kala ko min gonno kala ko min mbadanno bone yoni hay a waylima a boori wutte joom a boornima wutte cerno kono hoto wi aɗa wayli min min jaɓani soɗa adda kesum ina yanta e ko min jogino ko si milla soɗa adda kesum aɗa wiya yomin goppu ko min gonno min ngala hen ceerno wi kammi mabɓe no fewi ha juuri ɓe pecci hen feccere watti haɓade mi feccere heddinde watti gemmude mi ndesmi rewɓe taho woɗɓe harso ina andi sariya ina jaɓi ɗum mbaɗmi ɗon duuɓi jeegom alseynam tokar ma hawri e lajal gaybirimi no fewi no fewi min biyannoɗo yimɓe oro goyat so mayrama min cikkannomi ko jabram allah wonɗo tolni ha mi wawa wayde mayɗo kono donkumi fof moftude musallam donkumi ha yori mbiɗa waya dande dow no cuhulel walla jebboni ha mawɗo goto wi kam e golday somin mayrama oto wi yomin dejju ko ɗon dejƴumi gonga ina muusi kono ina moƴƴi ko alseyni goto dañmi ɓiɗɗo gorko ɓiɓɓe heddiɓɓe foof ko rewɓe tawi ɓe goni sappo ko alseyni so tawi alseyni ala hen joyoɓe kebdumi ɗum koye habsa ɗiɗo ɓe ko lembelam ngel hen ɗiɗo ko tarɓel ngel goto e nayɓel ngel ɗon jaratnomi guila ceerno fuɗɗi alis ina deƴƴi kono ɗo o ronki muñade o wi ceerno an joni no ɓiɓɓe ma pooti ceerno wi ko sappo e jeeɗiɗo sappo e jeeɗiɗo foof rewɓe goto battannoɗo sappo e jeetato on goto wonno gorko on mayi alis dimbi hoore holno neɗɗo jibinirta sappo e jeetato ɓiɗɗo kanko o waɗata o wondini ko yiɗa sappo e jeetato ɓiɗɗo hay babiraɗo goto wawa ittude hakke mum wawa ittude hakke mumen o wi jokku ceerno wi heddimbiɗo wurdi e yimɓe ɓe kono mbiɗa haajodiri e mabɓe kono haaɓi kulimi seeɗa gondigalam e mabɓe way kono gondigal neɗɗo e mbeelu mum ni so jammari tan mbeelu yahata waaloyɗo wela so nangi fuɗi mbeelu ara daro sarama minen so yonti mbiɗa waajo ɓe garat ɓe keɗo so yonti waktu njuulu ɓe gara ɓe njulde yam so yonti kadi aadaji mabɓe ɗi ɓe jaaha ɓe mbaɗoya so ɓe gasni ɓe moyro ɓe garta wayno wona kamɓe gonnoni koɓe juulɓe goɗɗum so njuulu yonti cikkata ko ɓe jiɗa goɗɗum koɓe fellitɓe sa tawi eɓe peñi fijirde cikkata koɓe meeɗa yurnade suudu allah ndu o dartini seeɗa o wi mbiɗa hebluyo o ummi alis kañum huɓɓi kuɗol mum cigarette woni e jawinde o lelita ko ceerno jofnani gurdam ceerno ɗam ko deftere timmude jiida e gurdam makko ɗam joni o yiɗi ko ruttade to ceerno ummi to ceerno ñalli ko haalde gurdam mum gurdam kewɗam caɗele hare sippiro hakkunde neɗɗo keso joom gandal kesal e leñol kiɗgol ngol aadaji kiiɗɗi mataw ko hono ɗen caɗele padimo toon kono ha ceerno gasno o ƴeewa so jillu makko ha cosan mabɓe ngu ha joni ina dari endade ina dari endude ceerno yalti kadi talligini o yetti o woni e juulde o juulino
naani geje kono hadani mo juldi hej dum ko ko jeyta yaadaaji cerno juldi saha saha fof kanko Alice o mo juula kono wana hono ni o juula tan ko ko yemira ko hay dum ni o heewi ran ko ko rendinde fof o wada lawol gotol waktu hewno tawde mo koy biro o juulata ton ko ma o arta o loro o nyama so fayi lelade o salligino o juula nde o fuddo memnude wirgo makko leydi naboy suhaaɓe fof naahi ceerno jotti o wi ɗum holko juulta joni mata wona juulino naane gueeƴe ceerno wiyey ɗum ko darde sujud ceerno wiimo an kam mata juulta min ko garmiɗo ho mi yiyani aɗa fiya tiinde leydi wona an wona cuddiɗo ma o ala ko haali haala suhaaɓe maɓe mata annda Allah addiri hen o waduna tan ko beele eɗen ndewa ɗum wona goɗɗum koye kala ko ɓeytuɗen hen koyeɗen beela tan kono wona kanko yamiri juul yamiri ɓesgu ma ngu yo juul ko ɗum mbaɗɗima sa waɗani ɗum dey ka kaldo e joomi janggo o wi ceerno mbiɗa juulede wona no mbaɗata ni tan kono mi lelata komi juulani o miiji ɗon noon nabu mo meeɗa wiide yo nabu juul wona nabu wona suhaaɓe mum nabu ko kañum jeyi hoore mum koko wela waɗata suhaaɓe ɓe so mawni so allah hucceni ɗumen juulu juula so ronki ɗum mbaɗa ko beela kanko ɗum nawranimo o jiida e ceerno omo andi so ceerno ɓooyiɗo o wattata hay habde mum saabu mum lelkinaari e juulu kanko e miijo makko hay goto hana wawnede yode walla neɗɗo foof ene jogii hakkille ina wawi yiilude ko haani wadde e ko hanani jomum foti tan ko ɗaldede e hoore mum rewa e miijo hakkille mum ko ɗum woni ko teddini habde kono mum oto wi aɗa tafa yimɓe aɗa nendin ɗum e ma hay ɓiye hay debbo ma ko ɗum woni miijo makko kanko Alice omo andi miijo ceerno e miijo makko ngo ina goɗɗodiri kanko o yiɗa wawnude hay goto o yiɗa ittude hay goto e sago mum hay galle makko hay ɓiyiko hay debbo makko ceerno kañum yiɗi ko wawnude falde hurdi ujunnaji ujunnaji yimɓe hono mum jogiiɓe hakkillaji jogii ɓerɗe no mumni ceerno wiimo juulu waɗi ko waktu mum sa juulani e waktu yataw ko ella laftuɗo oto haajuji o aduna jasɗo lumtini lawol joomen o wi ceerno mi nani eyi aɗa haalano ceerno wiimo eyi ko ni gorumi ni tan gorumi ha suhaaɓam rewɓe ɓe puɗɗi mawnude afam debbo suka goto e wuro men he yiɗi ɗum o haalani jinnaɓe makko ɓen gaari ñagade mi ɓinguel ngel liddinmi nde waɗi noon suka gorko janggani kadi ko ɓi galeyel liddinmi gañi salade tan haaɓe mbiyami salima mbimi won goto e almuɓɓamɓe mbinoɗo ina yiɗi koon gesanmi ɗum ɗon addi fitino no fewi no fewi ɓe mbimi hana hadde ɓe ɓiyam ha ko mbiɗo rokka almuɗo arani minne pellinmi mbimi komi rokkani eyi mi rokkani neɗɗo ko kañum jeyi ɓiyum komo wela rokkata o wiomo ɓenna Alice wi ceerno wona mbiɗa ko neɗɗo hana wiide ina mawnin hoore mum ceerno wi aha hana wiide ina mawnin hoore mum kay Alice wi i an noon ko hanma rokkude cuhulel ɓinguel ma ngel ko hanma hokkudemo ngelɗo cuhulel ɓaali ko ngel dimono mani wonde ɓi cuhulel haɗata neɗɗo wonde juulɗo haɗata ɗum kadi moƴƴiɗo ɓernde ceerno wi debbo ko miskino ɓi cuhulel ina bonna jibinande mi ronko foof jabdi ɗum Alice wi ceerno ɗo kam ko an tooñi kile ceerno fuɗɗi haalde o meeɗani ñawde haala mum ka hayso ñawore ari ha yettima hakkille makko o meeɗano yaltinde o heewi tan ko heewi ko weñimo e haala ceerno ka kono o wiyata hay batte kono o dimbanno hoore tan kono ɗo kam o ronki tan muñde eyi ɗo kam o ɗalani ceerno jokka o wi ceerno an ko allah haali ko hawranma hen ko tan ƴewata mbaɗa ko hawrananimo hen ko dumdoɗa eyi wayno a yiyani ɗum e bindimani
do am ko antoñ ciernu ciernu wi min pasni mo ko jangudo mo wawa hay fewnude njulumun mi rokkata du biyam ay ko joni tan o fami nde he ciernu yida bi ciurel kono buri andi fof ko mo jangani nde he ciernu joni do woni do hisi tan ko gando tawi ko gando hono gandal mumgal do ham ko kambe dibi nanduri seeda hay kanko kala mo jangani tuban kore ko mo andi so nyaagi mo mo gote bibi mako be bibi mako rewbe ko rokkata dum o jabbata o wawa jabbi o yeey ciernu joko ciernu wi don kadi yimbe be pecci be kabiyam be jingini mi bi ko neddo jey biyum ko mo wela rokkal alis wi mo an kam ciernu an namdimo biyo so tawi ene yidi walla ala ciernu wi ma an kam mara sellani hol biddo debbo hol namdede so ini ko min woni kilifu makko min yidantam min anyantam min haldere hawre yida halde rokka huma furtin so mi jabani wonata so mi jabi wonat ngam ko jam tan jidan biyamo kadi debbo jiya ko mbira ho debbo hani ko huddede wade der galle hay liggey bowal galle ko gorko hani dum wadde debbo ko miskino kurtintedo holtine hirtine on so wi bura ko finance debbo jey ko doftade wonara koy suudu mum toppi ho jom galle mum e suhaabi mum muura yeeso mum famdina sawru mum heba der suudu mum jodo ina rewa jom mum ina rewa jom galle mum amma so tawi suwa heb gorko kon ko kalif mum jogi kongol mum o hana jonyondirde gorko so wonande hakkunde mabbe wonti jawgal nde hakkunde mabbe dagi do ko ciernu haali ko hawranani mo e miijo makko kanko o huddata debbo makko o huddata biyiko ko ma yiya gorko yiide dum e yaltide mum famondire mum wele ara halanomo nde o fuddo humde hakkunde mumen o huddata hay goro kono o meedi wadde non ko way non wana kuddugol kono ko salari potal o meedi hadde nabu dawde o meedi bonnude golle nabu kanko fof e wonde neddo pindo kanko fof e yenenede wonde neddo fof kañum jeyi hoore mum kañum heerudi ndimaagu mum haana wadnede ko yida o meedi wadde ko way non o meedi wonnude nabu ko fewnira he dum don kadi o nandi e ciernu seeda o wi e ciernu joku ciernu wi calimi dewgal kono suho fewniri ma yam no fewi o wadi mi golle musde nde o mo yindure biyamo min mi anda don ko mi fof ko yirude no be mbadi bide andi tan won yimbe e wurugo be bonani hen o rewi e biyamo haw wadi dum reedu nde tinan mi dum tawi ko reedu ndu waddi mbimi mbido wara biyamo o dogna mbimi kadi mbido wara mo kanko suho wonti jingjingter wadi fihino kewdo hay batti dum nafani yimbe be ngari mbi ina janayam bele hankadi ne mbido watta dewgal hakkunde suhaabe be nganda so gorko e jabbo yinduri gila hakkunde mumen watta dewgal hakkunde mumen harmi hankadi salimi mo anda sariya ina metti famnude be donki famdi biyam jabbo arti ko tagal ndi jibini dokkumi dum gohe almu bambe hono no kaldir nomini Allah yengtini kongolam gol watti dum gonga edi dum wadi ayibo no feewi bide andi no yimbe be mbayam o biddo wallibe habe dani no be jennirim alis wi ade sikki wana rokkunode suhoran buranno maadi habe yidunde ayni joni a rokkani kono rokki hore makko o hubbi kudol ciernu fali koni ko ɗi miijoji ceeri kanko ko tubab ceerno ko arabe wona noon ɓe jibinirno ala ko jangdeli mabɓe ɗe goni ɗe jiida ko jangdeli mabɓe ɗe mbaɗi ɓe noon alis gasni jawinde o wi ceerno ayo ceerno jokki jammo jengi ala ko nanata so wona dille masiŋaji
te tawno don ko teru ko rendo masingaaji degoji tiwoji tiroji dille de ina kewi ha wana seeda cernu wi human binnaago ko nyaaw nyaaw bongungu ala safara min be yimbe ala fof no mi wadani joni mi andi be majata ko o aadi bida tewal mabbe alla lohotal hay go wawa hen hay hunde mi haali mi habama kono hay hunde nafani min buri bonondirde non ko ko nyanden e lewru men binnundu tawi hankadi timmi duubi sappo jondam e jappere ala andi kala duubi sappo jom ina file kadi yimbe be fof nodde cewdi ngadde sakkebe ngana en jojine ciela guridi cink ñeño celi ngadde rewbe njokk ciñu lesngol hakkunde bolol gorul mbela setade duubi sappo beedima e laamu jom ko boliji ngandinta yimbe be no foti duubi laamu jom jodi galu hinngo ngo itte galu heso watte hen tuggi hore tengade nde ha les fof sinke sawdu woturu ina les tengade ro to ndertu ndun wadi ko leydi leydi ni itte wadde e sawdu nguru hesuru kadi watte do do wonno tengade nde sinke nyenye yonne hakke yontere yimbe be ngone fijirde jawdi ina kirte ke boli ina tere nalan ko be ina jima ina ngama jom subaka fof ina ara yeba yimbe ina ngarda cente cente guri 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 fof adda ballal mum hala hala mum nduo mbiya jom ya jogor jam yo wano wayanno yontere hurnde so gasi wade kinde kinde jele jele yimbe mawbe be monikala rondo ha tedda e de gede de miskineebe dendinta nde waptu ngu yonti waptu pilgongol ko kambe mawbe be ndebe ngari be mbi kam joni dey jom alasan waptu min yonti ada fori halandi yimbe be ada fori halandi min hunde danya no danya ko pewjuden hunde nde ina fori hesdi hinede hono lefol jomgol lebol ngol ko ma hebne min kettima e ma hamin tan a dani min hala wana non ha no waji joni minen min ngari lamda dem holno batten bimi be on jarama imbe rendube hala kaldot lebol jom on pilino mi on gardinino mi mi weltima hen joni hebbirinde ne ko bonandi jawdi badi Allah wadi on pilino mi gorol ngoppiren non tan mi tadi kaduno ngol hor on metinde ngol do mbido yidi jafodon de golle Allah yida annabi Allah yida min wadi mi ko fani mo jinnabam innube mbadi hen ko wana beedude hen goddum adi ko adi walla ada ko gedal ngal yadani e dine min dine Allah de buri nimi ko ko jiddon wadde mi ko fof burinumi ko jiddon wadande mi ko fof bida andi jiddon ko mawninde mi jiddon ko mawninde lefo lamgol jappere ndonmi dum ko e jinnabu kono mi huli jomam min ngel mi wana ko cikkoton ko ko min neddo no monni odon mbela tan odon gardini mi mi wana lamdo goto ko Allah min ko mi cierno tan walla mbiya almudu ngare njejji tan o aaji kay ren wadde keddudan e rewde Allah e julde annabi mo jammi kital ngoni mum cerno ina halanno o wi Alice ay dum de dum tibine fiireno mawdo fiireno mummi wawa halde en goro wi kam ndida dini yadani e aaji e dini yadani hay aadi moddo walla enen o aadi ko bondo aadi ma wadani a wawa ittude mo jogorda woppude ina wade goddo wi kam hayso galgol cengadi ngol kay dum kay
alay sago wade te ngade lamu ni jodo duubi sappo goddi tawi gala dimi be ko tengade de non woni bone de fof mato nganda tengade ko hunde de ala fitandu hunde de neddo wadata bele huturade e waduno mo Allah wertani yam tengade ala ko nafara so wana wonde heddaw hede neddo e nange wala tobo wala hindu ko way non kono diwni do na tengade yeena watta dum gedal gurgal ngal yimbe ina lentire sibamu ne mum ina mbara pitali ina ngama ina jima ina bonna jowdele ina teddina ina kormo ina mawnina ina lammina dum wana ko tengati wana kay hay ko kone hay neddo wana ko mum neddel gorel ko jiddon waddi ko fof ala kandude hen so wana Allah jomirado go de nyomti de bimi an ko ka hala fuu tan kalata ada mawni kini ha mayda minen non so tawi a hezdi hinani lamuma a natti wonde lamdo amen a wonta ardu min hay nokku sa yi a woni hunde ko sababu de amen ko minen debi rewde caggal ma min dewi caggal ma min tilma jom ko minen ngadi addude bibbe amen ya jangil ko minen kadi ndewara caggal ma so waktu julgol yonti minen mbadan ma baru sa fayi e wajade ko minen ngar kedo minen ballat ma teddindi so hebi kodo majjo baadi non min gandi jaggirda min ko min hangaabe cikkata ko min ngoni ko e ko min gonno ko fof biida ko mojjani minen min nanga koya amen ya min jah hay gote amen aldaima a yida min min jidama ni tan fof ka hala muside heddi hare hare hakkunde men mabbe wonno ko ngoho kono wonande de ko hare muside no feewi no feewi ngam goldo ko mawbe be fof mawbe ardiibe kuri de fof be mbadu mudu ngoto mi anda sada andi ko rendintino e kesdi hin gol ko fof ko kambe kutotono kambe peccar e ndenda be peccar de jowdele jogorde sumde de jango ala ko be ngidiri nde wonde so wana sibu ko be kebar hen ko min non be ngidi wadde ngabirgel habi keba yettade di beeji bondi di Allah bonni heddi be kadimi hare musnde te mbadi mi tiwande hay goro haldrayam hay goro yahra gallam hay goro haldray besngam wana dibbam wana almubbam mi nokkara hay jenge e galleji mabbe be mbatti julde galleji mabbe so mi ari juma mi tawata ron hay go min ne nattumi juleydo ron ala kay ko hali julnoyde mi rabbi din ma tan de dendin falnde nde fof renti watti mi kabdido ha kammi don non miji mami miji mi yomi ar mi holluma kolla lamungu mi nani ado wawi hunde ko mi jingado dinmi ko mbada lamungu yah fiyade ha cettu bonde ndondom mami rokki inde sandulinbe be fof bele so lamungu yihiron ina wada be nangi ina hulbina nehabe min be ngoppami mi teje lefolam ngul be ndokkani mi ko lefol men ndon adaj mabbi di mi yida juma ka be ngala gardido goddo tawi wana min so be ngidiam tam gede de fof ma pew bele habe natta tartarim koy dum tan ndinmi wallete o dartindi o moyi ware halis ina timbo hore cernu yidi ko yo naw lamu ya fiye falde mabbe ne hurnde mare cernu anda yimbe ndiwi don hay lamu joni yidi ko yimbe be falde hurnde fiire ra hay sabu neddo go hay so yenti hen be ngoni dido hay kambe dido sababu ne mabbe fiire ra falde hurnde fiire sababu ne mabbe tan fiire ra he ujunaji ujunaji yimbe kadi hay kanko dum o nasta hen o mo sogli yimbe be o halnani cernu raw kono be cernu yidi fiti be kanko ko ben ko yidi nangondirde e weldude e hutondirde heddi joni ko holi fere o wiya jarama joni jengi armi holluma lelduma so
weli yewen no mbaderen ciernu ummi welni kurus mum nasi nguru mum rewe makko o yetti o uddi pansere de tawi nagu fewni wetti uri o hubbi ciernu nari o wi ciernu pinan en baldu moji ciernu jabima yo Allah findinen e do jam o uddi kanko o fay suudu mabbe o yetti o tawi nagu ina hara hore makko nde ina wi tabni joji nde no wano soglude ciernu ni fof ko ciernu buri soglude mo dum do ko ma fere yante hen fere mawnde fere lugginde yawnde moji ha jango o bori o leli o hebani hay boslirade tawi o watti harde dum non bandirabe tedube musidbe seylabe maro ko do katen hanen wonde so Allah jabi Allah jaram on jaram